weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lubbode duwe bakawa pendawo giya darila barka wura ali gelela penda sarmo ngawle tuba wupa bonkoma kunda jeka kon waktu yoni hato tigina kame gurela ɓokki ene jiyaye gardende kabruji mena jillo hoorejo leydi sina tonto leydi sénégal hoorejo leydi sin kame hoorejo leydi sénégal gudditi toon an nokku mawɗo inniraɗo l'arène national mo taw koko fate banggue lamba tonto leydi mauritanie maje kadɗe leydi mauritanie to Nouadhibou jamma heccianke ko bateau féri toon lanila awoɓe nayo pabam hen nayo tato majji haɗo ɗo gonɗen cuwa tawo yitede tonto leydi mali koniyankoɓe ɓe fama kewon mintaji nogas ɓe pelɓodiri hakkude jafraɓe kame masina e pelle joguitiɓe ha waɗi sappo e gone ɗo wasi hen fittando muɗuma tonto leydi gammi ma en ketto musidɗo men kodnene abouba jillo adama baro gasata ko hande omo tijja tonto lamorgo leydi gambie tonto guine konakiri jagorɗo kalfinaɗo ñeñal kame pinal ko fate coftal ɓalli holliti so tawi guinenaɓe belsidima ha mbasi alpha konde ma jiilor ɗum comme no lampaji ni hen tonto leydi Côte d'Ivoire taw kadi ko ambassadeur mabɓe gonɗo tonto Canada nodditama caggal tumedemo omo jokkodiri e guiyamo soro kabruji mena jolam jabiri fonno wonde ko haaliba kon ɗo e fortere mum hande woto goɗɗe joni joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون battake duttugola duwawa umaraje musidɗo biteɗo Oumar Sall ko banduma cankiɗo Djiby Ibrahima Sall ko joom galle mum cankiɗo Cheikh Ousmane Sy ko mawnuma cankiɗo ceerno Ibrahima Ly ko bandum gorko cankiɗo ceerno Hamad Silla ko almami wuro lobbude duwe ceerno Yahya Ba ko joom wuro lobbude duwe ɓe ndendi kamɓe dendagal bandiraɓe kala sunare ɓe ndenti gam ruttude duwaw dendagal bandiraɓe lobbude duwenaɓe kame fedde yakare lobbude duwe e guure tariɗe lobbude duwe kala ko wayno duwe bakaw kono ne kadi jayela pendawa ha fayenma toon to guure tariɗe kala ɓe dutti duwaw dendagal bandiraɓe duwinoɓe arɓe yetti eɓe dañano arde kala e duwinoɓe ɓoggi karalleje kala ɓe dutti ɗumen duwaw caggal jaltugol aduna baniɓe hen debbo banggue e joom suudu mabɓe hen banggue taw kadi ko musidɗo mabɓe hen banggue biyetenoɗo Aminata Ousmane Sy noon yalti aduna ko ñande talata ɓennuɗo henno e wira ñande alarba ɓennuɗo henno toon to Bakawa enenne weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique e gardugol ceerno Habous Diallo eɗe nelda duwaw dendagal koreji makko kala e dendagal bakawnaɓe kala dendagal lobbude duwinaɓe kala nde gueno yurmotomo yafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala taw kadi yettini ɓatake ko musidɗo biteɗo Oumar Sall tawiteɗo toon to Espagne jiyaɗo toon to lobbude duwe homo rutta duwaw dendagal fedde yakare lobbude duwe e darde wande fayida nde ɓe daari hen taw kadi ko darde fayodinde buruji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde nogas e tati morso hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mena ɗemgal pular ma en kaale jillo hen jempinga taw kadi ko hoorejo leydi China toon to leydi Sénégal ñalawma heccanke o hoorejo leydi Sénégal Macky Sall jaɓɓima momo toon to Bawol Diwoje ngal Paul Sidar Senghor ko toon tigui wa jaɓɓa jaɓɓugal payidingal kanko e joom suudu makko taw kadi omo arde sete timmuɗo
mawɗo hoorejo leydi Sénégal kame joom suudu mum kame seti mum timmuɗo toon to Bawal ali diwaji ngal Polisidar Senghor toon tigi ɓe jaɓɓimo kanko hoorejo leydi Chine caggal nden o yettima toon to lamorgo leydi Sénégal lelani ko ɗon tigi ɓe ciifodiri ciifande jonɗi no fewi ko fate banggue jokkodiral hakkude leydi Sénégal kame leydi Chine ko fate banggue ndema kame ɓamtare yogay kay e gueɗe e nder leydi Chine leydi Sénégal oɗo saharne teska hakkude leydi Chine kame leydi Sénégal ko cehilagal mangal woni ɗon caggal on teskeɗe ha oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi Sénégal ɓiɓɓe chinoisaji naɓe ne kewi hen yoga hen mbaɗata hen ko defirde ko wiyete restaurant yoga hen goni koye booli goni koye fewnude yoga hen koye yeeyoɓe e yoga hen kadi goni koye société ji goɗɗi yoga hen goni koye maaje kadɗe leydi Sénégal ko wona ɗum ko noon ñalawma hanki o kanko hoorejo leydi Sénégal kanko hoorejo leydi Chine ɓe jeehi toon to l'arène national ko fate banggue taw kadi ko nokku mawɗo no peewi garɗinaɗo taw kadi ko garɗinagol bangol fayida ko fate banggue lamba oɗo saaha noon mbiruji sippirteɓe nder leydi Sénégal ha tenti kadi lamba goɓɓe kamɓene ɓe kolliri hen beela mabɓe no fewi caggal kamɓe kala nde ɓe poti toon tawede toon mbangade en kononne kadi tay jeune en Mohamed Ndaw tay jeune en wonde woɗɓe kala tawtorama toon waɗi gamanteje mawɗe no fewi taw kadi ko gamri mbiruji hanki taw ene mbaɗi leppi guuɗe no simple touras ni ko wona ɗum ko kadi waɗi toon tigui jewte baɗɗe fayida waɗi toon combaji ɗiɗi cippiraɗi toon kanko hoorejo leydi Chine noon o holliri hen beela makko no fewi kanko hoorejo leydi Sénégal o heeɓi kele makko taw kadi tottimo kele nokko ko hoorejo leydi Chine kanko o itti o totti jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue coftal ɓalli kamɓene joomen mbiruji ɓe kamɓe mbiruji e yaadi men kala ɓe kolliti kamɓene maɓe jaar hoorejo leydi Sénégal taw kadi ko jarore wande fayida naw noon oɗon galle taw kadi ko galle garɗuɗo no fewi ɗo combaji jogori waɗede ko fate banggue lamba fina tawa so tawi qimama koppareje baɗaɗe hen ɗe kala kene fotonde capanɗe 32 milliards taw kadi koye koppareje franc CFA ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale ambassadeur mo leydi Sénégal taweteɗo toon to Cameroun biyetnoɗo Vincent Badji yalti aduna subaka hanki o taw sakti ɗum ko jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele mo leydi Sénégal biteɗo maître Sidiki Kaba on hollitiɗum e ɓattake makko caggal nde o duwini ɓesgol Sénégal naɓe kala kanko ambassadeur o noon o wonino toon to leydi Cameroun ko caggal o toɗɗa hitande ujunnaje ɗe sappo e jeewo toɗɗa toon to leydi Cameroun yo ardo wonande ambassade mo leydi Sénégal toon to Cameroun subaka hanki o noon ɗon ɗo lelno e sal makko mo laara télé ko ɗon tigui rutte e joomi ko ɗon tigui dadiɓe leydi toon tigui dadiɓe leydi Cameroun garanimo ɗon nayimo to cuuɗi cafrirɗi ɓe tawi o ruttima e joomi ko jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele mo leydi Sénégal holliti oɗo saaha mo gonɗen ɓe goni koye heblade gam artirde ɓandu makko e leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale kala ko fate banggue boulian noon koko fate banggue adja en yoga e kirmasiji yoga kadi e masi or taw kadi oɗo saaha mo gonɗen soɗon teskini jogui conele kewɗe no fewi taw kadi ɗen conele kala mbatte koye ñamde oɗo saaha mo gonɗen ko wona ɗum kono holliri biteɗo Paté Mbaye holliti e jayde Sénégal o wi oɗo saaha mo gonɗen ko fate banggue ɗeɗon conele batteɗe ñamde kala ene rokka rafi biteɗo insuffisant rénal ne hokka kadi bohol ko fate banggue goddi tan mawɗi no fewi jaddaɗe ɓuuta ƴuufa ɗum ne kadi ene rokka ɗeɗon gueɗe kala o holliti wonande rafiji kewɗi ne dañe ko fate banggue boulian oɗo saaha enen eɗen mbasi bandiraɓe kala ndeɓe gustata ko fate banggue boulian taw kadi koko fate banggue climageji biteɗi adja e adjaratu kame Khadija kala jahoji oɗo saaha e nder nokkuji men kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Adjibou Soumaré gonnoɗo hoorejo jagorɗo leydi Sénégal e laamu Abdoulahi Wade o holliti ñalawma hanki o ma o jeeye e ƴamoɓe lefol laamu e nder leydi Sénégal hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenaya e siftinde noon kanko Cheikh Adjibou Soumaré kanko wonno tigui gardiɗo e cetal bitegal IMOA o holliti wonande leyɗele jeetati kadi hen leydi omo jokkodiri lamɓe leyɗele mumen omo andi dawrugol leyɗele Afrique ha tenti kadi e nder leydi Sénégal o holliti noon wayennata hay goto wo ƴettota ko hay goto huɗata hay goto kono ko haajuma ko yahata kanko ne o jeeya koye gembiɓe gam ƴamde lefol laamu
laamu e nder leydi Sénégal ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaha toon to Touba lundiɓe ɓe kamene ɓe jeehi toon to Touba ñalawma hanki o e gardugol Mamadou Diop Croix taw kadi ene wondi kadi Papa Diop ne wonde yaadi mabɓe kala ɓe jeehi toon ɓe joddima e khalifa Mouride khalifa général mo Mouride ɓe jewtide makko kamenen ɓe kolliti oɗo saaha mo gonen hooreji leydi Sénégal yiɗi tigui ko duppude Sénégal e caggal hadde yoga yimɓe winditade ko fate banggue liste électoral mo leydi Sénégal khalifa o noon kañumne nde tawno ko ƴoƴƴo pindo kañumne ma hetto laamu ngu oɗo saaha mo gonen ƴeewen holto haalaka fotata daroyade ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaha toon to semme ene tawe nder falde en tawi nder falde Kanila e tonne kadi dadiɓe ɓe hinde gendarme jaggui toon sac goto taw ko sac bakketeɗo e keeci keɓe tawi nder sac e noon kene fota wonde e kiloji 6 piccal 5 taw ko huuɗo bonka ko e leggal bitengal halwar taw yaltin ɗum ko jayde wiitede APS ene wonde Dakaru aktiɓe kolliti e caggal nde dadiɓe tintina ɗum nden tigui ɓe gaari ɓe mbaɗi hen loskoji mabɓe kono haɗa ɗo gonɗen ɓe cuwata fawde juuɗe mabɓe e baɗɗo ngal ɗon baɗal jeeɗo ɗon sac kono ɗo saaha mo gonɗen ɓe goniti koye loskoji luggi no fewi gam wawde fawde juuɗe mabɓe e baɗɗo ngal ɗon baɗala sen giwi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jayde wiitede e sebli ɓe kolliti wonande jamma heccanki o ñande aset jamma nde wonnoɓe e lanon wonnoɓe e lakon mumen ene gawa liɗɗi taw kadi ko awo fina tawa ɗon noon leelani bateau mawɗo ari ko on tigui feriɓe ha ganduɗa yimɓe wonnoɓe hen ɓe majji e gandan nayo on saaha gawa jiita oɗo saaha noon tato e mabɓe majji guila heccanki jamma haɗa ɗo gonɗen cuwa taw jiitede koko jeehi ene kaydi e maje kadde leydi Mauritanie e siftinde noon yontere yawtunde won kadi bateau mawɗo feri toon laana awoɓe awo fina tawa ha waɗi joyo wasɓe hen pittali mumen oɗo saaha noon ɗiɗo kulhuli mawɗine teska e nder maaje kadde leydi Mauritanie ha tenti toon to Nouadhibou ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde wiitede tawari ɓe kolliti wonande Sidi Diara ko maire wuuro Rosso holliti kanko e yaddimma ko kala oɗo saaha mo gonɗen kamɓe ɓe loftodirta koye landa mbiyete ko IPR oɗo saaha mo gonen gam yidde wallude landa hooreji leydi Mauritanie beele ene wawa gagnade e sarɗiyankoɓe kame mairiji leydi ndi kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaala e jayde wiitede le kalam ɓe kolliti wonande nokku biyeteɗo Tine Soylima tonne kadi ko oɗo saaha mo gonen so tawi tan nangue muti ko bandiji jahata ene ñaaƴa e beddaji wuuro ngo oɗo saaha noon ko kulhuli mawɗi joga toon so tawi tan nangue muti kala kayɗo microbe wonno nden yaltata ne jogui laaɓi mum ne jogui gueɗe mum oɗo saaha noon kala moɓe poti ɓe keewi ko fawde e mum ko fewani ko wona ɗum ko noon jeere Soylima ko toon tigui ɓe janno jamma hecci hanki o e bitikaji gonno toon ɓe dañi helde hen ha ganduɗa noon won gonnoɗon goto ɓe jooɓi fittanu mum caggal nde on ɓandu mum nawa to cuuɗi cafri tawete toon to Soylima tawa ko ɓiɗɗo malinajo jiyaɗo e leñol bitengol a jawwaɗa ɓandu makko noon ne tawe to morgamo hôpital central toon to Soylima ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde wiitede amiɓe kolliti wonande jagorɗo kalfinaɗo jeygu e biteɗo Khadidiatou Mbarek Fall kanko noon waɗi erango hanki dendagal finoɓe wuuro wiitengo tujinin kamɓe kalde ɓe bindito ko fate banggue liste électoral beele kamɓe kala ɓe mbawa wotoyde e ɗiɗo hen sumgoji batteɗi toon to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen ma en kaale bowallaɗe diwoje e ngal Mauritanie bitegal Tunsi ñalawma hanki o noon haɗama diwde toon yimɓe jeeyo taw kadi ko jeeyaɓe fedde darniɓe haqqi innama aade e noɓe jaltiniri e jayde wiitede kirdima woni Maymouna Alpha Sy kame yaddi mum kala caggal nde ɓe jeehi toon to Dakar lamorgo leydi Sénégal ko toon tigui ɓe ƴetti visa gam faade toon to Suisse tawtorede jonde fedde gotago windere nde jonde jogorde wadde ñande 23 ha 29 ko fate haqqe innama aade ngol lawol noon waɗata capanɗe 64 jonde lawol ko jonde nde ne jooɗo e kamɓe noon ɓe jinno ko tawtorede nden jonde nden ɓe gaari ha to bowallaɗe diwoje ngal Tunsi e caggal ɓe binditima haaɓe gayni ko nden tigui police are mabɓe tetti passeport
passeport ji mabbe e jaggitibe don ciagalon lanaka fonno diwde ko 11h nden 11h yonti ko nden tigi lanaka diwi kambe be dañano yaade hen ko nden tigi be bindi batake faade ambassadeur mo leydi Suisse tawetedo ton to Dakar on holliti kanyum rokkibe visa o e ciagalon holludebe wonande don do Mauritanie hay so be jehina be kebata visa ciagalodo saha mo gondena haqqe innama ade ne bittano fewi e nder a leydi Mauritanie abe damini non nyalawma hande wala kikide hande mabe ndiw faade ton to Suisse ya ton to Senef ngam tawtorede jonde tawkere ko fedde ngota go windere nde ko fati e bange yurnitade haqqe innama ade e nder a windere nde kala ha joni ton to leydi Mauritanie keddorena mayen kale jayndi witende Sahara me jaabe kolliti wonande sini ko catal tamingal ko fate bange sumgoji leydi Mauritanie kamene be kebi hadede wonande kay iwde suudu towndu taw ko suru nyawori towndu wonande kala neldudo kayitaji mum ko fate bange binditagol gasi nyande asende ha laabi so wona gardo ne jogi kayitaji mum waawa winditade kono neldude kayitaji mum tan ko fate bange email wala boggi karaleje ngam daña winditede odo saha mo gonen ngal catal hadama dum ha laabi woto ngal catal jokkude e dedon golle e mbadi hadede ha joni tonto leydi Mauritanie keddodena ma en kala jayndi witende Sahara me jaabe kolliti wonande maire wuro Federic bitedo Mariama Metto Bousayria o holliti o hebi noddandu téléphone iwde tonto Sahara wiya taw kadi ko bi ko dahado dahanon ko bi ko bitedo Mohamed Wuldo Lofdir ko on tigi daha taw kadi dahimo ko wonbe tonto Sahara wi o do sahanon wonati e nder nokku polisari o ena ben kolliti en ndewa biddo ken foto wonde million aji sappo e didi e temedde nayi ujunere ko fate koppreje uggiya o do sahanon so tawi yumira don neldande don koppreje biddo kadi wawata daccitede kanko ne o holliti dadi be ndewindi de don pele on appel ha tawi tigi appel o iwi koy nokku bitedo Lofdila en tawe e nder a Sahara wi wala bien nokku bitedo Tindef ne tawe e nder a Sahara wi sen giwi tonto leydi Mauritanie paden ko tonto leydi Algérie tonto Algérie wonande kay tonto jafodon tonto Algérie bitedo siddeta holliti wonande odo saha mo gondena Bruxelles ko ton woni jodorde Union Européenne o holliti wonande Union Européenne ne wallita leydi Maroc odo saha mo gonden yo halfu kamaje kadde leydi Sahara wiya o holliti wonande nyande no gas ndudo henna lewru kanko bitedo siddati o holliti wonande nyande no gas ndudo henna lewru wonande sifande wadi hakkunde leydi Maroc kami Union Européenne wonande Union Européenne ma ngaddu cebi mum kami batoji mumena mbatta awte e maaje kadde taw kadi koye Sahara wiya kamɓene ɓe kolliti so tawi kay woni leydi Maroc ne wujja ngalu Sahara wiya ko fate banggue liɗɗi oɗo saharan Union Europe kadi ne ruttone sifodira e Maroc ko fate banggue ngawanteri e nder meɗen maaje kadde firti tan ko leydi Maroc oɗo saaha Union Europe ne wallitaɓe yoɓe kalfu Sahara wi tene fotani wonde semgi wi tonto Algérie paɗen ko tonto leydi Mali to leydi Mali joyo taw kadi ko jaydiyankoɓe gollotoɓe e T25 monde to leydi France jettima to bowal laaɗi diwoje ngal leydi France ñalawma hanke jettima to bowal laaɗi diwoje ngal Modibo Keita to Bamako ñalawma hanke o nden ɓe binditima haaɓe gayni ɓe jeeya puɗɗi yaltude ɗoɓe ƴettata werlaji mabɓe ɗe ko ɗon tigui worɓe joguitiɓe armée ji taw kadi wadde civil en ɓe hinde police garniɓe ɗon jagguiɓe kefti passeport uji mabɓe nayiɓe nokku goto on saaha noon namdimaɓeɓe toon namde holkoɓe mbaɗata e leydi ndi kamɓe noon ɓe kolliti aduna addiɓe tigui e nder leydi ndi ko yurnitade sumgoji ko fate banggue jogorɗi wadde e nder leydi ndi ñande nogas e jeenayyi nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɗo tan e balɗe jeegoma ko wona ɗum konon ɓe kolliti téléphone ngaji mabɓe kefta tene ɓe puya puyugol cattugol no fewi jagorɗo kalfinaɗo ko fate oɗon banggue ñaguima yafuya ko fate banggue viol baɗaɗo e jaydiyankoɓe leydi France arnoɓe hanki to bowal laaɗi diwoji ngal Modibo Keita seno ha joni keddoɗen ko toon to leydi Mali koniyankoɓe fama hanki pelɓodiri hakkude jafraɓe kame masina e nokku biyeteɗo hakkude jafraɓe kame masine nokku biteɗo seni banana ko toon tigui ken wona 50 kilométre hakkude masine ko toon tigui ɓe pelɓodiri e fedde bandiji taw ko joguitiɓe armée ji kene foto wonde minikaji nogas aɓe pellodira ha ganduɗa koniyanke goto e biteɗo Issa Bangasi kam wasi en fittando muɗum waɗi hen tato gañiɓe ne tawi e cuuɗi cafriɗi toon to Ségou kamɓene laamu ngu ɓe kolliti e jagorɗo kalfinaɗo koniyankagal mo leydi Mali ɓe jooɓima pittali bandiji joguitnoɓe armée ji kene foto wonde 11 bandi taw kadi ko yennoɓe e mabɓe ɗum no waɗi ko ñalawma hanki o ha joni keddoɗen ko toon to leydi Mali toon to Ségou toon kadi hanki ko accident musɗo waɗi toon taw kadi ko bis maw
mawɗo felɓodiri toon e moto saret e nokku biyeteɗo banana colony walla mbiyen tan bana colony banna colony ko toon tigui ɓe pelɓodiri ha ganduɗa waɗi yimɓe sappo wasa ɓen pittari mumena waɗi kene fota wonde yimɓe nogas fawɓe gañiɓe hen ne tawe cuuɗi cafriɗi taweteɗi toon to sego keddoɗen ha joni koye ɗiɗo hen fitinaji toon to kiidala e nokku biyeteɗo jakaria nokku biyeteɗo tajari yafa ene tawe kiloji 4 hakkude mum e kiidal to ne kadi ko werla jolnoɗo yimɓe faade toon to kiidal kam tigui yaɓɓi toon pettoje fettidi hen waɗi noon yimɓe hewɓe mayɓe kamɓe gañiɓe kono en gandani no foti taw Ibrahima Boubacara Keita noon e nder hakkude aseɗe alede waɗi jilmum toon to kiidal gam ƴamoyde kiidal naaɓe yo jagga ɗum koyngal ko fate banggue lamtade galle mo Koulouba ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Koulikoro toon ne kadi signature waɗi sifande kene fota wonde 120 taw kadi ko commune communauté kamɓe noon ɓe ciifi toon sifande nde noon faati koye kaddungal rewɓe gasi ha laaɓi e nder falde Koulikoro kala oɗo saaha ɓe ɗacci e nder falde Koulikoro ɗaccama ha laaɓi ko fate banggue kaddungal rewɓe kono ne kadi resnude sukaɓe rewɓe tokosɓe taw ɓe jettaki duuɓi 17 gasi ha laaɓi ha wiccere e nder falde nde e ɗowdi ɗum noon ongo taw kadi ko catal biyetegal tostan UNFPA kamɓene ɓe kolliti hen beela mabɓe no fewi caggal nde ɓe daari ha oɗo saaha mo gonen gueɗe ɗe kala ndewi lawola sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie oɗo saaha kala Adama Barrow wonno koye jiilu mum e nder leydi ndi caggal yidudema e wonande awoɓe kane remoɓe kane aynaɓe kala ma en ketto hen musidɗo men kodnene Abouba. noon tigi Seydi Sarr mbiyen tan hoorejo leydi ndi caggal tan no waɗanno jillu faggudu e nder leydi ndi no fotiri ena wayno ñalawma hande o de omo ɗaminarɗo hennete e wuro Lamorgo ngo caggal noon wadde mo jillu nokkuji walla diwanuji certuɗi e nder leydi ndi e yaade kadi yiidude e remoɓeɓe e fitiram gollen ñalawma hande o noon omo ɗaminaɗo hennete e kikiɗe kanko noon ena wayno dendagal yaadiɓe makko e yiɗɓe kadi landa makko ma jaltu gam tan wawde jaɓɓademo caggal tan ne yaademo guure kewɗe e nder leydi ndi walla mbiyen diwanuji kewɗi kanko noon hoorejo leydi ndi so arti ha ɗo hennete wuuro Lamorgo ngo mo jokku jillu makko kadi e nder leydi ndi ko wayno to Fogni ha to West Coast Region ena wayno kadi e nokkuji baɗino Buffa zone en e nokkuji goɗɗi gonɗiɗo hennete e nder leydi ndi gam tan wawde yaade yewtidde e ɓesguji ɗi no hannirta ni hennete wadde mbiyen jillu makko kam e nder leydi ndi hande o ɗamini waltude ɗo hennete e wuro Lamorgo ngo no hannirta ni hennete koddenen Abouba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e sere ɗo e Serekunda coordonné Abouba paɗen ko toon to Guinée Conakry ñalawma hannde o yimɓe hewɓe jippima e booli Conakry ngam hollirde metti men ko fate banggue ndelam ko ɓam ɓeydede e nder leydi Guinée kala ko wona ɗum ko noon cate tambiɗe ko fate banggue heedanɓe dognoɓe werlaji CNTG catal wiite noon wonde catal biyetegal USTG kamɓene ɓe kolliri ñalawma hannde o kala werlaji gonɗe leydi ndi kala wotta dok kamɓe kala eɓe ndentu ɓe kollira metti mabɓe ko fate ndelam kuɓam ɓeydeɗama biteɗo Youssoufa Camara kamne holliti kettanaɗo no fewi ko fate banggue sofreɓe holliti e sofor kala yo dognu werla mum oɗo saaha mo goɗen moni kala ɗaɓɓoya ko ñaami wasa toppitaɗe ɗo hen cate e caggal kene fotonde jonte en darima haydara ala ko wayli hen ko wona ɗum ko noon jagorɗo kalfinaɗo coftala ɓalli kamin ñeñale pinal biteɗo Bantama Sowo o holliti wonande oɗo saaha mo goɗen ɓiɓɓe ginnaɓe kala nan daari ya Alpha Condé iwe laamu omo yenana so Alpha Condé iwe laamu maɓe col lampaji aɓe jiilo Alpha Condé ɓe mbawa dañde lamɗo ɓurɗo Alpha Condé sen giwi toon to Guinée Conakry paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire jaydi witende Kouassi ɓe kolliti wonande ambassade mo leydi Côte d'Ivoire gonɗo toon to Canada nodditama taw kay noddirima ko jagorɗo kalfinal hakkude leyɗel biteɗo Martial Amno Tantano on noddita noon ko biteɗo Ngourana Kouame ko noddita caggal noon wonande jillu Guillaume Soro toon to Canada ɓe joɗodima tene kadi ɓe jewtidi toɓɓe kewɗe ko fate banggue dawrugol leydi ndi ko wona ɗum ko noon soɗon teski kanko Guillaume Soro o holliti wonande mawo jee e ƴamoɓe lefol laamu hitande 2020 caggal nde o jogori yewtidde e biteɗo Alassane Dramani Ouattara oɗo saaha noon hakkude Ouattara kami Soro ni herƴino fewi ko ɗum saabi noon kala ɓurɗo ɓattade Soro oɗo saaha laamu Alassane Ouattara nana haɓoro ɗum leesa kanko ambassadeur o nodditama ko ɓuuri yawde e yaccade yo artu e nder leydi Côte d'Ivoire
sen ngi wi tonto Côte d'Ivoire paɗen ko tonto Burkina Faso Alpha Bari kam woni jagorɗo kalfinal hakkude leyɗele o holliti ñalawma hanko o meeɗa haaldede téléphone o meeɗa kadi haalde ko fate haala Guillaume Soro ko fate mandade arrêt caggal nde cour taw kadi ko suuri ñawore townuɗo Burkina Faso waɗi erango kala jiiɗo Guillaume Soro yo fay mum junggo caggal tumede Guillaume Soro kam tigui wonno caggal kudeta baɗɗo hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyyi taw ko tuma hen ko biteɗo Djibril Basolé kam tigui tuma hen kame jendere général jendere kanko noon oɗo saaha mo goni o holliti kanko jagorɗo ala ɗo meɗiyade leyɗele hawa haali haala Soro haalaka kam ko fati e gueɗe Soro ko wona ɗum ko noon sen giwi toon to Burkina Faso paɗen ko toon to Niger koniyankoɓe Niger kolliti jooɓima pittali yimɓe sappo taw ko jeeyaɓe e Boko Haram e nokku biteɗo baruwa noon ne tawe kerola hakkude leydi Niger kame Tchad ɓe kolliti kamɓene ɓe mbasi koniyanke goto ɓe gañorama koniyankoɓe ɗiɗo taw kadi yaltinum ko jagorɗo kalfinaɗo koniyankagala e jayde leydi Niger sen gewi toon to Niger paɗen ko toon to Nigéria subaka hande o ko tana musɗo waɗi toon to Nigéria caggal kay kamikaze goto kaɓɓuɗo pettoje dadori mum kam tigui naati e juma wuuro wiyetego Kunda wuuro wiyetego Kanduga wuuro wiyetego Kanduga ko famɗi ko kala ko toon tigui o fettini paftol makko sanga juulal subaka yimɓe jeetato mbasi en pittali mumen Kanduga noon ne tawe e nokku biteɗo Minine ene tawe e nder falde Borno ko wona ɗum ko noon oɗo saaha mo gonen ɓe kolliri wonande kala saaha ɓen kaɓɓa parti mumen ene naata e jumaji gam fettinde toon joni toon to leydi Nigéria keddoɗen wonande kay ɓiɓɓe Nigéria naɓe kene wona temedde ɗiɗi e capan tato wonnoɓe toon to Russie ne donkuno artude jagorɗo kalfinal hakkude leyɗele holliti kamɓe kala ɓe gartirama e ballal Mouhamed Buhari caggal nde holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen yo laamu ngu daro dantindilal gam artude supportraji bolkinnoɓe toon to Moscou toon to Tchad paɗen sappo e jeetato cannajo mbarama to maayo Tchad taw kadi wariɓe ko joguitiɓe armeji jeeyaɓe fedde Boko Haram ɓe mbara noon koye nokku biteɗo dabowa noon koye maayo Tchad tigui woni ko ɗon tigui ɓe gaari kamɓe hollirama kamɓe kala ɓe kirsa debbo goto kadi daha hen joom galle mum wara hen oɗo saaha noon koniyankoɓe Tchad gabbima kono haɗa ɗo gonɗen cuwa taw yitudeɓe kamɓene ɓe gonti koye jiilaw gam yitude won e mabɓe dahaɓe kamɓe waraɓe noon hen sappo ko sukaɓe ene waɗi hen kadi rewɓe ene waɗi hen sukaɓe kala sen giwi toon to Tchad paɗen ko toon to Gabo min taw kadi ko gollorgal gongal hakkude Franceville kame Okonja hakkude Franceville kame Okonja kamene ɓe natani hande hofgo mabɓe juuɗe ko fate banggue manganese ɓe kolliti wonande ɓe cifodirino e ngal ɗon gollorgal kala lewru aɓe dokke cappa sappo e joyyi e ujunere ko fati e banggue warga mabɓe sukara mabɓe kono haɗa ɗo gonɗen haydara ala koɓe jii hen tawa ha joni toon to Gabo suka gorko jaro duuɓi nogas e nayyi gonɗo e kaso guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom biteɗo Darel Aldriesa hollitama o dañi baccalauréat makko taw kadi ko bac d'office ñalawma heccanke o saabi ɗum noon ko pelle dariɗe haɓade ko fate banggue wonde e kaso tan taw watta haydara kanko noon duuɓi tati ɗi woni e kaso ɗi kala omo jokki jangde makko oɗo saaha noon hay so tawi woni o jagguirno koko fate banggue viol koreji makko puɗɗima mosde hen banggue caggal golle paydinɗe waɗi e nder kasoji leydi Gabo tan to Afrique du Sud paɗena toon to Afrique du Sud noon sappo e goho warama hanki taw kadi ko dognoɓe werlaji tuma kayde ɓe jano toon to Johannesburg koɓe sappo e ɗiɗi ɓe gonno kamɓe kala ɓe jano toon to Johannesburg kamɓe kala koɓe dognoɓe taskiji toon ɓe jano gam waɗi toon potital mabɓe hollirde mette mabɓe wonande kay chauffeur mabɓe baranoɗo nde ɓe gartande noon e nder falde KwaZulu Natal ko toon tigui bandiji jane mabɓe joore mabɓe kuure ke famɗi ko kala sappo e goho wasi fittando muɗum ko neɗɗo goto walla mbiyen sappo e goho wasi fittando mum kamɓe kala koɓe sappo e jeeɗiɗo ɓe gonno sappo e goho wasi fittano heddiɓe noon ene tawi e cuuɗi cafriɗi taw yalti ɗum ko dadiɓe ɓe KwaZulu Natal e nder leydi ndi. Salamu aleykum, salamu aleykum.
konngol meɗen mbayni go hannde mbiɗen ko bandiraɓe fulɓe ngare duttoɗen e gendiji men goto men kala yo aw lekki ko nafoore lekki ko gurdama lekki ko cellal ɓalli kalɗo lekki ala ɓalli jorat te so ɓalli joori cukuli ɓoroto so cukuli ɓorima yor arat jawdi maaye heege waɗa enen kala dogen e leydi men yora joomen jawɗele garta e leydi men e kalfa ɓesguji meɗen ɗum noon ngare gawen leɗɗe gila jenggani nimsa waɗa taw kadi sen jiiɗi artude donken kabruji mene ɗemgal pular ɗum ɗo wonno komin tongganono hannde kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranen musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr